Esam. Waaw nee na. Hor Baba. Baba yaltiino jooni jooni de. Hoɗo ye? Bamma rewiɗo jooni jogii ɗo bool kañum o rewi kanko rewi. Bamma rewiɗo jooni ne jogii bool kanko rewi. Ko woni ɗum? Mamma. Mamma noon wayi won. Rewiɗo jooni jogii bool. O soodi han ñaamde. Ñaamde? Eeyi. Wonaa fuɗɗotiima kadi? O rewi e makko de o moni ya biri to ƴeewa. Aan iskaɗa hoori? Komi korre mi komi kor. Hatto naatto. Alpha. Alpha ala babiraɗo garde do en wino sooda ko fate ñamde. Ala mi yani mo hande de rewan. Ayyanimo. Ala. Akune ba ala onata. Ñandene a yeeyimo do en mburu e chocolat ko dowo soodi dum. E wona wi o sellani. Jirmi ko jawten. Pasi ko esam. A faami. Kanko jibini Aissata. Omo arde bingelam. Gila cukalel ngel woni cukalel. O jetti ɗum o wi kanko omo jeewa yomi tottuma ɗum jettumi bingelam tottumomi anin jettumi bingelam tottumomi o rewni ɗum ha reewi o ala niidi o horata juulata ala ko warata ko fate juulɗo joni noon o arti do hene omo yiiɗi ñande kala o sodana ɗum ñamde o addana ɗum on ñaama ha ɗum ko laawol ɗum ko laawol joni noon jinmi ko ballodiren wona a majjani marchandise am fof ko do codanmi ɗum so lewru ndum ma e ko do garan mi sooda ratio am ha wona kadi ko somi sohli ko do garan ñamlon kam wona ko mine moon gasi noon so ari do en so wima kala ko wima yo ya yeemo oto yeemo sibbu Allah ala ɗum kay ala problème oto jeeyemo koy ay sukaro heɓata ɗo hay sukara wallahi so wona kerdi wallahi so wona kerdi kerdi tan ko heddi ko fof so wiyamo soli ɗum oto jeeyemo kerdi par ce que kerdi o wawa ñamde kerdi kerdi kam o wawa ñamde kerdi anani de Ibrahima wona nani woni babiraɗo tan somo yaha omo signe ni omo waɗa kerek elle vibro eyyi woni babiraɗo vibro o tan somo yaha omo vibro Ibrahima oto yeymo ɗo ene ñamde de anani de yimɓe nde hoore kanko mo ñaama ñalawma kendaw ala ɗum wona ala min cikkunomi tan ko mbo sellani ko ɗum waɗi ɗum omo selli so wona mawɗo bandiyagal an kay ɗum ala gueɗe bandiyagal tan woppimo ɗon mi haali noon ala wonta sodde ɗo ngal boutique kam ala o heɓata ɗo mburu o heɓata ɗo sukara hay ko tangal wadde gasi inchallah ɓeyra hakkille ɗo
voilà an jeewonnomi rekil an jeewonnomi par ce que gandimi ko bolco ko ñamde jeewonoɗa woni yar anda ko woni ko woni yar min o ko wopput o bol noon min samma jilnomi ko ñaam sa bandar mana wara sam galle o ñamitaki way passion o ñowut ay yeru mbaɗa moole Allah yeru mbaɗa moole Allah way yew ba modi a natta do bolo natta sa yiɗi nadde faw bolo do henna o mina bolo ha nder mimami do ɗum min jeewa yar mi fedde fiyam so taw aɗa wawi ba modi mi duñata do henna cama e leydi de mi duñata cama e leydi ko heddi anga duñi ko heddi mi duñata joni cama e leydi bolo nata o Aissata May Aissata May Aissata a wawa wiide Aissata Penda Aissata a wawa wiide Aissata Penda Aissata o Aissata May Naam babo. Aissata Naam babo. La ilaha illallah. wiye Aissata Penda Yaro ɗum mbar ko jam yaro. ayani ko jogi ko Babo ɗum ko woni. hande joom galle ma koy mbaɗa moole Allah hande joom galle ma mbaɗa moole Allah de Babo ɗum ne ko woni annene bolo ko woni Samba hen. jinnomi ko ñaami Samba. mandara ono wara Samba e galle o La ilaha illallah. Samba kurk Babo woppu Samba hoora. Babo foftin hoore ma Allah foftin ma. Samba wa hoor Addu bolo. Samba wa hoor Addu bolo addu lubam. Addu bolo addu bolo. Okku jamu yaw. wadni Ala accu. warru bolam yar Ala yar warru bolam maaro e lidi Aissata maaro ko nata do en yaro maaro nata do e galle o Aissata nanganam Ala nanganam ala yar o sa sekki wutam o ko bonde gali Babo ko waɗam ni ko bonde arab min yaro naat hawe naat yaro woppu jamu yaro wonani nat yo bolo nat bolo nata Aissata sa nanni bolo ko to ko sa nanni bolo ko to ko sa nanni bolo ko to ko yo bolo nat yo bolo nat